بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamu alaikum bandira min yeɓiyankoɓe ayawo Pinal TV on calmini on jettama on juurama on dardama duwaw kadi on neldama duwaw eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin Allah dokkuɗo en yiide lewru korka ndu hikka eɗen jetti Allah hokkuɗen kadi jaam e cellal arde joddade moɗon wadde oɗo émission on woni spécial Ramadan e nder ɗum noon hannde mbaddeten émission o ko bandiraɗo men debbo mbo wona bandi debbo bandiraɗo debbo gandanɗa hoorema mbo wona cuuɗiɗo nder leydi yimɓe foof ne gandimo o woni Seyda Binta Bari on gardaten yewtude hannde kanko dokkowo cours to école aji arabe kadi omo rokka kadi cours e groupe aji men WhatsApp kewɗi omo waajo toon ko heewi e nder ɗum noon eɓe mbiyamo bisimilla makko. Assalamu aleykum Seyda. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. aɗa selli? Alhamdulillah mi yetta Allah basi waɗa alhamdulillah sabu meɗen. Bisimilla ma e suudu Pinal TV no calminta yeɓiyanko Pinal TV. Aywa alhamdulillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala eɗen juula dow nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e kureji makko e sahabaɓe makko ɓe fuu eɗen mbiya sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV eɗen jewta ɓe fuu dow inde jewtale al islamaku ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E a noddama ari a notima welɗo e noddago welma min beltima hen no fewi joni ɗen puɗɗe golle ɗe e Seyda aɗa andi koye korka golɗen holko woni lewru korka taw holko woni korka? Alhamdulillahi rabbil alamin fa hende ɗen jetta Allah subhanahu wa ta'ala e nenno so wiyama korka fuu woni al imsak e saabi arkanol ɗum ɗo korka ni arkanu siyam ko ɗiɗi no ɗum woni anniyatu wal imsak ɗum ɓamde anniya aɗa hoora lewru ndu kañum al imsaku ɗum ni nangude hoore mum ƴuwde kala hunde fof kana bonna korka ma nenno ɗum woni korka e sen ɓami anniyade so lewru ndu darima ɓamde anniya miɗa hoora lewru ndu fuu faami ɗum kako goo saabi rasul sallllahu alayhi wa sallam wi en innamal a'malu binniyat kala golle fuu dow anniya woni nenno so anniya wala tan golle o gasa e feewani nenno so wiyama al imsak woni nangude hoore mum ƴiwde e hoɗi hen wakkati homo hen woni ɓamde wakkati hono no Allah subhanahu wa ta'ala wirta ni wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al khaytu al abyadu min al khayti al aswadi min al fajr thumma atimmu siyama ila al layl. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi ñamon no jaron wa kulu washrabu jaron ñamon fa yaade wakkati homo hatta yatabayyana lakum al khaytu al abyadu min al khayti al aswadi min al fajr. So wiyama khaytul abyadu min al aswad ɗum woni garowol danewol e ɓalewol fa cenda ɗum ka so wiyama garowol wona hono ɓama garowol ɓalewol par ce que hono sahabaɓe ne oɗo aya jippinode ko noon ɓe pamirno aya ka yoga ɓe jii ɓamoye garaji o wari wakkati fof na ƴeewa yalla gara ɗi daneji ana certa ɓe tawi wona ɗo wonno mourad aya o ɓe jii ɓe landoye rasul sallallah alih wa sallam nenno on haalniɓe tan hono wakkati fadi fajiri warde ɓamde on ɗo wakkati ha yaade fof nangue yen nenno ɗum woni maana mourad nenno korka woni nangude hoore mum ƴiwde kala ñamdu e yaram hono ko anduɗen tan ana bonna korka nanga hoore ma wakkati mum ha yaade nangue so yeni nenno ɗum woni korka. D'accord machallah faami ɗon e korka he holi moƴƴere wonande hooroɓe ɓe holi baraji ɓe dañata ko baraji ko ɓe dañata e baraji korka ko Allah subhanahu wa ta'ala tam andi
kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wari hadith rasul sallallahu alaihi wasallam hadithul qudus o wi Allah subhanahu wa ta'ala wimo o wi kala ko bani adama golli o wi ko kañum je o wi ka korka o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko je sabi huɗo waɗi so kanko je sabi ko kulol Allah watta so bani adama hoora parce que aɗa tawi aɗa hoora aɗa wawi nadde ley nder suudu jara ndiyam cocca hunuko ma jalta tawi hay goto anda mais hoɗum waɗi saɗam nangui hoore ma saabi kulol Allah subhanahu wa ta'ala nenno neɗɗo korɗo saabi Allah subhanahu wa ta'ala so hulira andi wiide so yari so ñaami ka hay so goɗɗo yiyay ɗum Allah na yiya ɗum ka fuu o nangui hoore makko alhamdulillah waɗi nenno joddi korka ka ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi kanko tan wawi yoɓɓude hay goto hay malaika mbawi windude joddi korka kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko andi no yoɓirta neɗɗo tellement que korka ne heewi daraja e laakara janngo so barajiji ɗe waddama hono peesoro ɗe waɗama hay kala hunde fuu aɗa wawi ittede hono wiide mani a waɗi ɗo a waɗi ɗo a waɗi ɗo barajiji maɗɗe hokkama hay wala ko heddi ka korka ka ɗum o yoɓirta hay goto ɗum ɗo mo tellement que korka na heddi to Allah subhanahu wa ta'ala nayi nenno korka ane machallah ne heewi moƴƴere sanne sanne baraji mum ne keewi sanne machallah famuy heɓama ɗon e comme nani ko mbinoɗa ko korko joni e sa hoori a yarata a ñamata hol goɗɗum ko woni toon kono bonno korka kadi holko haɗa kadi e lewru korka waɗede fotani waɗede e lewru korka ko hana waɗede e lewru korka so en mbi lewru korka en mbi ko namtude hoore mum huude kala hunde fof kana bonna korka nenno nangude hoore mum hono joni wona ñamdu ta e jaram tan sabi a yoppi ñamdu a yoppi jaram a ngotta e ƴewde feeli to ñalowma na jamma ana bonna korka ma donc an ka a ñalliri tan a ñaamay a eray ka heɓay baraji korka non du a ñalleɗa hoora mbiɗa min ka ha ñalo wattu o ƴaɓɓo accumi heɗo musique andu ko a wiyata ta a ñalliri ka to Allah to a hooray wanayi bo nenno hono du surtout enen rewɓe ka machallah lanɗo heeƴu ɗiɗon taton heeɓi jooɗike tan jonka jeehem tan oɗo waɗi ɗum oɗo haali ɗum oɗo waɗi ñoore alghiba nenno ɗum fou ana bonna korka ma wanayi jonka sa a hoori kay kinata e guite maɗa ana koora ɗengal magal ana hoora a faami noppi mana hoora kala calɗima fou ana huura wona mi yoppi ndiyam tan mi yoppi yardu wona ɗum woni korka ko wiya yoppe ko fou yoppa sa yoppay tan bon ana manki de ok faami oɗon heɓama e en tant que wonde debbo debbo holɗi duuɓi debbo foti fuɗɗade hoorde wala hon duuɓi hono foti ok bo so en mbi wakkati homo en debbo hani hoorde ɗum en mbiyan debbo e gorko fou faami par ce que so neɗɗo laatiki baaligu tan wona debbo wona gorko korka laatiki wajibi dow ma nenno mbaalikaku ana haɓɓiɗi dow debbo yiya hayda mum a faami boka ɓeɗo a tawan yiyata hayda law hono yogaɓe 11 ans sappo e goho en sappo e ɗiɗi yogaɓe a yan ha sappo e jeegom ta yiya hayda mum mais ana hollita signe ngaji ko hollata wiide neɗɗo laatiki baaligu aɗa wawi hoyɗde aɗa wawi tawi liiɓi ɗu yalta hono ɗo anda ɗo ɗum fo ana hokka signe laatade baaligu nenno so ɗum a yettike ɗum tan korka laatike wajibi dow ma fe so duuɓma sappo e goho keɗɗa korka laatike wajibi kano hatta en e hono no hadisa rasul sallllahu alayhi wa sallam o wiya en o wi ekkintinem sukaɓe men guile duuɓi jeɗɗi ekkintineɓe julde bon ƴoññenɓe puntenɓe ka so ɓe keeɓi sappo so ɓe jaɓa julde fou piyemɓe ka piiɗe ko wiya gaɗaɓe corrigé seeɗam tan wona piiɗe hono kono wawi barminde ɓe a faami nenno so en ɓami o hadis wona hollita wiide en du ko korka ka du ko noon kanɗe ekkintinde sukaɓe men l'âge de hono duuɓi jeɗɗi 7 ans en yaade 10 ans en ekkintinaɓe hay so beete ha warde midi 11 heures en ko noon tan seeɗan seeɗan bon jottinɗo fe so kadugawel seeɗan kokka ɗum aɗa wiya a janggo somo hoori mbiɗa mila yumma waɗana kam babba waɗanan kam wona yi nenno anden tan ɓe jona e hoorde ka so ɓe ekkintinama ko sukaɓe koɓe juulata koɓe korata hay so ɓe laataki baaliku anda baraji o fof rentinde hokkete saraɓe kamɓe kokkete
hadi mabbe laatade baali ko kambe hokkete nayi enno ko non ni won ko bawmi wiide maayi d'accord a haali do joni haala ɓiɗɗo gorko ne honde foti fuɗɗade horde bon ɓiɗɗo gorko baali ka ko mum wan biya ko duuɓi 18 ans mais ça dépend comme sukaɓe hande ndem e hande bo neɗɗo anda bon yayi mawde naso joomum leeli ke hoyɗi bon no immike ndiyam yalti e mum wona hollita wiide joomum laatike baali fami ke machallah eɗen jawta hande e korka he holko woni darde debbo e nder galle ha ɓeydo hebde baraji yanta e baraji korka ko hoori ko alhamdulillah bon ko woni darde debbo ley galle ɗum ka ko korka wona korka fu debbo ka kadi andi ko darde mawde jogui ley galle machallah Allah subhanahu wa ta'ala teddini debbo rasul sallallahu alaihi wasallam teddini debbo alhamdulillah comme wona dow ɗum gonɗen ka anden wiide enen rewɓe eɗen tampa lewru korka ndu sanne surtout galleji mawɗi tan yogaɓe puɗɗan defu guile sallifana ha yaade 0 heure ana dari e koye mum mais hono noon mbirmi tan innamal a'malu binniyat kala hunde fu dow anniya woni en ɓaman anniya kala ko watte ko Allah subhanahu wa ta'ala gaɗiranmi ewa hunde fu kom gatta gila aɗa huɓɓa charbon ma aɗa sagina kenkel bama aɗa wunna ndiyan aɗa defa mbuyir aɗa waɗa ñanduji anda ha gayna fu baraji ko a bindenteɗo fami par ce que ɗum woni enen darde men enen kaani worɓe jahan tewtoya wara hokka en nenno enen kaani daranade ɗum fu ndaare ndu seɗen gaɗen tawi eɗen belti e ɓerde men nde woni ko keɓeten hen baraji aɗa yiya sate du galleji ɗi ha gara fa gayna tan jan wadde liɗɗi wiya mani waɗu ɗum ɗo waltiti ko sate a tawa ñoofam yeeso ma a weltatako ɗum fana tawe hen wona wi nenno saɗa waɗa hunde tan gaɗira fa garɗa fa gasa anda tan kala ko gatta ko baraji woni ko wonanima saabi tampere ko gonduɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala wawi yoddima tampere majjum e tampere kañi korka korɗo aɗa jogui sukaɓe tan yogaɓe ana huuri hay ana defana sukaɓe wona yi ɗum fu tampere mo ana heewi ka ɗum fu tinoto tan cawroɗa ɓamira ko Allah so Allah jaaɓi a heɓan nafa hono ko wiya ko inchallah so Allah jaaɓi eɗen jawta e nder lewru korka itki debbo koriɗo debbo cowiɗo ine waɗa autorisé yo hoor ko wajibe dow mum yo hoor walla ɗone wawa ɓuuri korka debbo cowiɗo joni kanko o waccete hono ley ayab ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi en o wi hono ɗo o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala man kana minkum maridon aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar onon paami o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o won ɗo wi shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridon aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar yuridu llahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi shahru ramadan o wonde alquran jippina e mum o waɗani alquran o handa muya wonande yimɓe kañum waɗi ɗum tan fa senda e gonga e pene holla ɗum ko gonga ɗum ana moƴƴi ɗum moƴƴa ɗum ko alquran o ko Allah subhanahu wa ta'ala o jippinani en o wi kase neɗɗo fu ceedi ɗo lewru korka a seedi ki wiyama korka waɗi a fami o wi yo on koor ka o waddi ɗo joni o wi wa man kana maridon aw ala safarin ka tawaɗo e momo sella nawmo e lawol dawol o sellaɗo debbo hamili cowiɗo ana wawi nadde ɗo so tawi ma andi kanko hoore makko so o hoori hay hunde wattamo hamilako hatta debbo horde mo wawi horde yimɓe galda ɓanduji mum galda hamilako ɗum walda cellal ngal walda kasoma andi wiide so o hoori ana torra mo ana torra ɓiɗɗo gonɗo ley reedu o neno kanko o wattete o aya ka o ñamminta hono ha wiide ñande fuu mi ñamminam miskina mi ñamminam nami rentina kanko wiyete o yoppa korka so o yoppi korka alhamdulillah so o jibini dow jan e cellal e moƴƴere caggal mum o yoɓan korka makko ka ñamminugol walanamo kanko debbo cowiɗo ñamminta debbo cowiɗo ñamminta hay ñawɓe du wona ñawɗo fu ñamminta noon ayi ɗon mi ɗiɗi pammina min ɗon seeɗa no fewi e ñamminoɓe
homo foti ñamminde ya homo foti ñamminde ok homo foti ñamminde joni neɗɗo mo sella ɗum ka wona o mawɗo wona o suka kanko kay daiman o haara cellal kanko o ñawni Allah jarimbini mo wona celluɗo ɗum ka hay so cukalel 15 ans 18 ans en kanko o naata e oɗo aya a faami nenno o yoppan korka na o won tension won diabète no won ñawji goɗɗi ko docteur en docteur wata bangaɗo dogotoro fu de dogotoro holli wiide a an ñawma o risque won a hana horde hollitima jata a hana horde an korka sami iwde e ma na neɗɗo duuɓi waɗi avancé yaade seeɗa bon neɗɗo ne wawi hedde hay duuɓi malli hemere ma tan ana selli e calɗi mum nenno a ñamminta a hooran ka hono wonɗo neɗɗo naywata 70 ans 81 duuɓi capanɗe jeɗɗi jetti hen fe somo selli o yonki makko mo andi mo wawi horde mo wawi horde ka somo andi so o wawa muñude tawi o ñamayna o yara en nenno kanko wiyete o itta o ñamminan mo o ñamminigol ngol du sa ƴeewi ley lewru ndu fof ɓurata kiloji 20 wona yi kiloji no aɗa wawi ittude ñande fof aɗa wawi rentinde lewru ndu fof kokka no muyirɗa fof noon kokkirta ka hono mi hoore muusere nangi kam tan na reedu tan bon min kam mi yoppa mi ñammina a wala e ɗon de kañum debbo hana debbo muyinno hayso wona hamini ho muyinno so tawi o muy so o hoori joni tawi kosanɗam e yoora bon pour que suko o waɗa ɗum ɗo tan wiyata o yoppa korka o fakne korka ƴaɓɓinne suko o yoni seeɗam tan alhamdulillah kanko o yoɓan ka o ñammintade ñamminta kamɓe ɓe ngala ñamminoɓe e ñamminoɓe holno ɓe ñamminirte ko par kilo walla ko liɓar feccere kilo bon ko hokkate ko ɗum yettata ko kilo par ce que sen ƴeewi mbi kilo ngaji 20 ɗiɗi kay sen ƴeewi kilo ngaji 20 ɗiɗi mois o fuu kada andi ka yettata ko kilo peut être feccere kilo amɓe tawi feyi yettata ko feccere kar bo hono ɗum tan ko ɓuura ɗum par ce que muddiji ɗan jakkotenan to mais enen hannde par kilo ɓurɗen andude e ɗum ɗo jiɗi so wona ɗum ko ɗum jakkirtano to jakkan tan kokka so muyi du alhamdulillah so a hokki hattama so 200 mbawɗa so 400 ɓeyda hen na ɓeyda baraji alhamdulillah na ɓeyda baraji fami inchallah ñammingol ngol est ce que neɗɗo wawi hokkirde par kalis joni mi sooda mbeɗe voyage walla to gommi to mi heɓata mo dokkumi mais mbeɗa wawi neldude village oɗo kalis kadia ɓe dokka fotɓe ñamde ɓe ɗum ne wawi wonde ana wawi wonde so tawi dorura wari hono dorura woni joni a heɓayi par ce que hono yimɓe yogaɓe ana hono aventurier en to hono nokkuje ɗo a heɓata hay miskina mo kokka ñamdu par ce que a heɓata jaati bon onon so hono ɗum wari ema an fou alhamdulillah aɗa wawi neldude ɗo kalis ma mbiya ƴokka ɓe cooda ñamri ɓe dokka yimɓe ka so wona a ronku kay cooda ñamri ndi ni kokka hono no Allah subhanahu wa taala wirni ka sa ronki ɗum aɗa wawi hokkude kalis ma probléme wala hen machallah ɓe keeɓiɗo famuya e hojomaji men kuɓɓi joni holko mbiyata e hooroɓe hol conseil joguiɗa e duwaw joguiɗa ok conseil ko joguinmi e hooroɓe en fuu en gon hen anden tan nduɗo lewru ko Allah subhanahu wa taala teddini ɗum saabi ley lebbi Allah 11 o taguiɗe o suttiki hen lebbi 4 Allah hormaje mais korka ɗum waɗi ɗum feere mum nenno lewru korka na teddi to Allah subhanahu wa taala saabi lewru korka ndu ko mbawmi wiide alqur'ani jippi e mum komo wakkati o heewani no milirmi ni so wona ɗum ana han ko tawe ɗen ley lewru korka hono golleji ko kannoɗen wadde jande alqur'an par ce que alqur'an ko jiiɗa harfu goto ko baraji 10 bindenteɗa sa jangi harfu goto a wi alhamdu ƴeew harfuji hono foti harfuji 5 heeɓi baraji 50 so a jangi suratul fatiha goto o a heɓan hen har ko harfu 1296 wonɓi o 23 a heɓan ko foti baraji 1200 ko fay suratul fatiha tan nenno mbawɗo jippinde alqur'an ana wawi jippinde eyyi Seydat en kaali haala ko bonnata korka koko fotani waɗede korka e nder lewru korka hoko foti waɗede hoko neɗɗo foti wadde ha baraji mum ɓeyɗo hewde alhamdulillah eyyi ko potuɗen wadde e lewru korka ana heewi sanne saabi en mbi ko shahrul qur'an ko lewru alqur'an saabi Allah subhanahu wa taala wi en inna anzalnahu fi laylatul qadr wa alqur'an min jippinimo ley jamma laylatul qadr
ɗum ko ley suratul qadre. Allah subhanahu wa taala ley surat dukhan o wi hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatil mubaraka inna kunna munzirin wonayi nenno o wi o jippina alqur'an o ley jamma tedduɗo kanko Allah subhanahu. Jamma laylatul qadre woni jamma mo ana hawra jamma dewal mum goto ana hawla lebbi ujunere ana hawra duuɓi capanɗe jetti e duuɓi tati e lebbi nayyi. Jamma goto laylatul qadre sa heeɓi dewal Allah wona waɗi hono duuɓi hemere bambara capanɗe jetti gaddaɗa rewa Allah e duuɓi tati wonayi Allah jaabami. Nenno jangude alquran hono no mbirumi ni wadde zicre subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah astahfirullah e julde nafillaji hono rasul sallallahu alaihi wasallam wi en o wi neɗɗo fuu julɗo nafilaji 12 jamma e ñaloma Allah mahanan ɗo suudule aljanna. Bo ɗiɗo du nafillaji 11 no ɗi juulirte ni alhamdulillah fadima julde rakaje 4 sallifana fadima julde sallifana a juulan ɗiɗi cilmina juula ɗiɗi cilmina caggal sallifana juula ɗiɗi caggal futoro ɗiɗi caggal safaro ɗiɗi fadima julde beete rakatel ma ɗiɗi fajiri ɗum watta 12 kala neɗɗo duumiɗo e majjum Allah hokkete suudule aljanna. Bo ɗi ka fuu ko ɓureke neɗɗo ana wawi wadde ley lewru korka ndu. Nenno ñamminde miskina fuu ko golleji lobbi a faami ɗiɗo fuu ana moƴƴi ley lewru korka ndu saabi golleji lobbi ka timmata faami ka sa a golloyo sa a leeliɗo toujours ka hunuko ma ko tawi aɗa miccito Allah subhanahu wa taala. Eyo ko ɗum woni ko mbawmi e wiidema nde hono korka moƴƴere korka. Ewa joni émission men e fuɗɗima gasde holko mbiyata enen hooroɓe ɓe holko mbiyataɓe? Mbiyatmi hono hooroɓe hono joni hon so taɗa wawi firintinde kam hono hooroɓe enen fof wona ɗo hoori yimɓe ɗo hoori heddiɓe ƴewoɓe kadi fof ko holko mbiyataɓe e lewru korka haaɓe ɓeyditoro baraji. Faami jaati. Bo hono korka ka sabi Allah subhanahu wa taala wi en ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Nenno ɗo tattaqun o ko ɗon kanɗen ƴewɗen sabi korka a hoori a yoppi ndiyam a yoppiɗo hoɗum hokkete ko kulol Allah ɗum woni ko hokkata neɗɗo. Nenno so neɗɗo huuli Allah tan waɗan ko Allah wi so a huuli Allah tan a accan ko Allah wi acca. Nenno korka ɗum wari fa ɓeyderɗen baraji par ce que an min goɗɗo korka joni o e anda yalla eɗen jiyamo wuuri en fof en mbiya Allah holli en muuri eɗen jiiɗi ka Allah subhanahu wa taala kanko Allah subhanahu wa taala o andi. Nenno so tawi ɗon gonɗe en gaɗan tan wiide ko ɗum woni cakkite korka men ɗum gattete e kohe men par ce que en kurdi hewɓe rawne ɓe koora en puɗɗiɗi hewɓe hay enen kaaloɓe Allahu alam wala ko andude en. Nden noon wakkati mo joguiɗen o en daara yalla ɗen keɓa tino hono ko woni hen e wonko jinɗon fam ɓeydana en ayi rasul sallallahu alaihi wasallam ñande wotere omo ngabba dow mimbar makko on mimbar o watte kutuba o ngabbini koyngal gotal ngal o wi amin gongal ngol o wi amin o wi amin amin wala mo ɓe nani ana haala bo sahabaɓe kala ko ɓe jii rasul sallallahu alaihi wasallam faamay fu ɓe landoto nenno amina arande o wi jibril wima o wiya amin duwike ɗum Allah jaabo duwaw o wi amina arande woni ko ɗen so kanko rasul sallallahu alaihi wasallam so inde makko indama a nani sa a wiye rasul sallallahu alaihi wasallam wi a naatan jiite o wi a woɗɗititto iwde hinne Allah ɗum o wi amin ɗiɗo ɓo woni neɗɗo a laatiki baali wa tawi saraɓe maso ɓe ɗiɗon so goto maɓɓe na wuuri an a laataki duwanaɗo sara o wi andu a naatan yiite a woɗɗitima iwde hinne Allah hono ɗo daranmi oɗo o wi neɗɗo fuu mo korka tawi ɗum aɗa wuuri an ka korka naati ha korka gasi an zunubu ma yaafaka andu a naati yiite par ce que yogaɓe waɗi korka kay ɓe anda ɗum dewal Allah ko hono no mbima a ñallaɗa huura aɗa heɗo musique aɗa ƴeewa film tiktok a tilatako e mum aɗa naata ɗo aɗa yalta ɗo bo aɗa tawi o hadis par ce que a anda ko korka jaadi waddira an ka yi tami ñama emi yara men ko heddi kasen fuu miɗe wawi wadde nenno ɗo na hollita wiide en fukkina ndentoɗen ka pati itten jikke men Allah Allah ko gafurur rahim kala ko gadɗen se en nimsite e garte Allah tan Allah subhanahu wa taala o yaafoto en nenno ko ɗum woni ko mbawmi wiide sakaraɓe men fuu daren tinne toujours kulol Allah ngol gatte yeeso men se en gatti tan a heewi kay so Allah jaaɓi iblisa wawata en
hay so wona ɗo iblisa ka wala toon no sawi rasul sallallah alih w sallam haali o so go'o korka wari o yi damuɗe aljanna ɗi fu uddititte damuɗe jahannama uddete cheytan ɗum ɓe nanga ɗum ɓe gaɗa ɗum ceeno ɓe gatu ley kaso ndeno ko gaɗɗa ley korka ɗum an ko a cheytan hoorema wallahi ka cheytan hoorema cheytan goɗɗo ko mun tuma hawtiɗi ɗum waɗa e kaso nonde ko mbawɗa wadde nduɗo lewru waɗu par ce que so cheytan o huntama ko vitesse o waddata ko heɓa e wadde ley lewru ko fof waɗan rattrapé allahu akbar nenno Allah heɓi suude Allah hokki en faamu d'accord bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno émission men spécial ramadan no mbirumi ni e kono en jaltata e studio he sona o waɗan men duwaw joni mbaɗana men duwaw gudden haala koy so Allah jaɓi en gaɗam duwaw inchallah miɗen darda Allah subhanahu wa ta'ala kala ko korɗen ko garten horde duwawji ko gaɗɗen ko fof ilaɗo subhanahu wa ta'ala yo jabono en amin ya rabbi eɗen darda Allah subhanahu wa ta'ala tiiɗalla ko woni e leydi men ndi ko ilaɗo subhanahu wa ta'ala kañum wawi huncude yo huncana en ñaagui ya Allah koto fana suwunni hande yogaɓe kaɓar ɓeygu yogaɓe jawdi yoga arsukuji mum goto fana jogui caɗele ko goɗɗo wala nenno ɗum fo Allah subhanahu wa ta'ala woni andude sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bihi la'allahum yarshudun o wi rasul sallallah alih wa sallam so jeeyaɓam ɓe landikima yalla miɗe mbiyaɓe mbiɗe ɓattiɓe ɓe nodda kam tan mi nototoɓe so ɓe gaɗi ko min mbimi ko tan mbaɗanamɓe ko ɓe mbi ko nenno Allah subhanahu wa ta'ala mo doomi en jamma e ñalowma probléme mo joguiɗa fo dardo Allah wakkati 3 heures jamma e immata kunca a juuɗe ma Allah na doomi en kanko wiyata jeeyaɗan homo wonto ana darda kam fami hokka ɗum homo wonto ana ñaagam kam mi hokka ɗum homo wonto ana darda kam yaafa mi yaafo ɗum nenno Allah na doomi en o wi jeeɗo makko hunca jungo mum wiyaɗani ya Allah kanko o sela hokkude ɗo kanko mo yaago allahu akbar nenno Allah na doomi en Allah na doomi en miɗen darda Allah subhanahu wa ta'ala ilanɗo jabone en korkaji men kala mo wala cella ilanɗo hokku ɗum cellal kala mo wala ɓeygu ilanɗo newnan ɗum daroɓe dewle ɓe worɓe e rewɓe fo ilanɗo newnan ɓe ñaagui ya Allah ilanɗo yaafo zunubaji men ilanɗo yaafo mayɓe mayɓe alislami fo Allah moƴƴini battene men e ñaagui Allah sabi hunde fo ko cakite lobbo ɓuuri ilanɗo moƴƴini cakite men e ñaagui Allah nenno en mbiyan rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل وسلم وبارك ومجد وأكرم وأنعم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين آمين يا ربي يلا جابوا يلا نقول إن كان يدي سأجروا كذي يلا ممكن إن كذي يدي كذي كفاية كذي كهدى لوري كذي يلا كيدي تيمودي مودي إن شاء الله يلا بدنا إن كذي براج كبيرة يلا جابوا دوا جارم ما جارم إن شاء الله جوتا مسني يلا يوم مجد مينا يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين